Tugnade tefoje pelle daraniɗe hakkeji rewɓe limode timmude ɓe rewɓe dolaɓe heɓaka kono no ɓuri temedde 2 e wi Fatou Balde hoorejo fedde Women Will dowlugol rewɓe on saha ko hunde jalinode leydi ndin. Yaya Jammeh ko woni président en sippogol rewɓe ɗum ɓurno won probléme Gambia fof kala worɓe wonnoɓe pawa comme ministaji directoji ɓe hippotono he rewɓe si rewɓe nanganoma naɓe comme ɓe wi gorko maɗe waɗi hunde nangama naɓeɗa kaso ɓe hippoma he dow toon rewɓe hewɓe ɓe min liggotta ko rewɓe ɓe anduɗa ko ɗum hebno ɗumen. Debbo mo indirten Umu ko dolaɗo e hitande 2000 saha seppoji sukaɓe jangoɓe tawi himo janganno lekkol. O alhaali sabike o heɓi ɓiɗɗo mo o susani haalande fa jonin hono no jibinira. Ɓe yaltuno pul hollirgol mettu ɓernamen afta e on yaltugol min funti min hawri e paraɓe ɓe min afta ɓe lappi kam min hoore am ɓe naɓi kam ɓe waɗi kam rep e nder ɗum mi ari mi heɓi hen ɓiɗɗo te ɓiɗɗo o afta mi andani mo woni bab-mako because yimɓe tato ko kamɓe tato de e ɗaɗi ɗo jagga e juuɗe ɗe o e jagga koye ɗen goɗɗo ƴen ko yimɓe tato no ɓe pengilam ɗo koyngal ngal pengu ha joni koyngal ngal ha joni ngal sellani joni ko no hawruno April on the 10 and 11 munjal ngo min yejjirta ngon kono reedu ɓe andi kamɓe ɓe andi kono nenam joni ɓaade komi yehi ko TRRC ɓe waɗilam convince lomi haalan paykunkun ko honno kum heɓira nena inni hoto mi haala because paykunkun joni somi haalani mboy wadde traumatisé ɗum ɗon because gila woni paykum ha joni o anda ɓaade o mawni joni mi yejjutu ɗum hoto mi haalan mi maccumbo tun hay ɓiɗɗo mi watano wonde makko ko nenan sa joguinomo sa ko somi yimbo anytime ta ɓerdande mettay was joni ɗo wonɗo no muusi ha ɓurti fayrewɓe konunkoɓe daɗani ɗe caɗele Binta ko koninke dolaɗo saha nde wonna e lappol jagorɗo kiɗɗo kisal leydi ndi ɗum saabike e nder duuɓi 10 gollal kunu ɓe keɓani ɓeydagol darja maɓɓe duuɓi 10 e golle duuɓi 10 mi natiri toon ministre on no yawde comme darugol yilagol leydi ndi joni minen direct amen on minen ɗiɗo min koko office makko mi wonno ɓay min ko ɗum ɗo mi watta min o naɓi min min yeehi ha min hewti ka hôtel min waali ɗon tawi ministre on ko ɗon o foti waalde tawi min yiilike ñalande nden fof min waali ha jemma patron amen on immi o landade men min ara hon to o inni are ga rek o inni an a yahay ko ndu suudu ɗo an kadi yaha ndu suudu ɗo min awata min mi anda ndu suudu ko worɓe won ton donc kanko joniri min ha pare comme yeeyiɗo men rek o joniri min min naati min suusa yaltude yaaside min naati toon min wulla ko noon ɓe fortiri min ha yontere min yaha ha base ñande kala ko minen e worɓe te o Ousmane Sonko kanko waɗi ɗum himo andi komin arti men ɓorni uniforme aji amen yeeyi ko golle kala ko inna jonnugol garat o jaɓata somin inni men comme lewru fowtagol o jaɓata wattu fof o waɗa men dowri wattu fof o naɓa men dowri hayso o naɓi men dowri somin artirama so yi men tun o winda yomin yaw dowri joni hayso ko mistake seeɗa heɓuɗa o ittay ka lewru ma o taƴay ka lewru ma mbuuɗi ɗin ko noon min woni hay TRRC ɓe noddi men toon ɓe naɓi koɓe taƴaynomen ko fof ɓe naɓi ɗum ɗo ɓe yii fof ko taƴat koɓe taƴaton ko yimɓe men kala ɓeɓen wondi ɓe fof ɓe yeehi yeeso minen men ɓaawo e 16 lewru joya ɓuri hitande 2024 Ousmane Sonko jagorɗo kisal kiɗɗo leydi ndin jukkama kaso duuɓi 20 to Suisse e jubdi hakke milioji 3 piccal 9 kalisi dollar caggal o neɗɗo hande hewɓe no jogui yakare laatagol nde ñawore hoorejo kiɗɗo Gambia Yaya Jammeh